Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Moodi ma no waaw ma yaltinde ka galle makko, kono tigi tigi on ɓiɓɓe ma ɓen, ɓen waawataa yaltinde ma ka galle baabe mum. E nder parti hun kun ɓe hendi kon. Haray toujours ko an debbo woni ko gañi. Amma non si tawi an kadi a inni ko bee heɓanaa hoore ma. E hille gorko o wo, debbo o wo, na fere fayɓe ɓen kan. Enen ɗo fof ko en arɓe. Gooto e meɗen alaa yiltagol wonoya toon lebbi 6. E yiyaa ɗo haa hannde yawɗo waɗoy toon vacances hitaande, hay lebbi 6. Ko fii lewru wooturu maa fii lebbi 2, hara o hewtitii kadi. Bon, jooni non si tawi hara ko nii woniri, kon ko wona darneede ɗon, ko homɓe wona e darnaneede ɗum? Haray en darnii cuuɗi ɗi Alla lannditorta en fii muuɗum, kono pellet en hoɗoytaa e majji. Ɗum ɗo ko woni problème, ko woni e yirbinde dewle ɗen kon kadi. E ko honɗum kadi woni e yirbingol dewle ɗen ka toɓɓere ɗiɗaɓere? A yi'ay ɗo couple hino welda, tout va bien, haa ñande gorko on inni mi jombi oɗo. Ñande o jombi o, haray nden ñande lanni. Ɗon ko ella arduɗo senngo sonnaaɓe ɓen. No waawi wonde hara no gorko on addiri non, hinaa non woni ko labiraa few. Kono ɗum ɗon non haanaa tigi tigi on bonnugol hakkunde maa e mo yanngoduɗaa duuɓi 10, duuɓi 20, duuɓi 30. Si tawi a kalkilii moƴƴa, si a miijitike. Ko on to haanɗaa dartagol, ko ñande tawata o ronkiima jonnitude haqqeeji maa ɗin, ɗi wonnoɗaa henndaade ɗin hannde kadi ado o jommbugol. Ɗon haray hiɗa mari droit. A mari droit lannditagol. Kono so on calcule jooni ko huunde ko tawata hino satti. Kono ko taguɗo ma on tagi lan, on tagi on gorko, tagi on mo siiniraawo ma kadi ko kanko inni hino dagi. Wano an o debbo dagoranɗaa non o gorko, ko non kadi oɗo kadi woni ko dagorani mo. Jooni non ko fii honno neɗɗo daroto, haɓɓito, dadito, habbiiɗo qabru, habbiiɗo mayde, mo malakul mawti arata ɗeɗɗa, a anndaa ko honde tuma o ɗeɗɗay ma. Si goɗɗo ɗeɗɗaama ɗo haa naadaama ɗo e nder qabru, keesuwal ɗo ombaama, sokaama, seeraama haa moƴƴi, ukkaama ɗo e nder qabru. O anndaa ko honto ngal fewri, o anndaa ko honɗum o tawoyta laakara. Tawata non jooni himo dari no keeri, tigi tigi on min ko min tun ñande o jombi ɗo, tigi tigi on men seeday, ma hara lanni. Sa hewtiri ley ton non, hiɗa anndi ko ɗum feƴƴata ɓaawo ma. Kaa ko yo wonu tun jooni, tigi tigi on pellet jooni faale ma on waɗi. Wallahi banndiraaɓe, ko ella moolanaaɗo. Ko ella moolanaaɗo. Honɗum suddiiɗo on haani annditugol? Ko yo annditu go'o, kanko kadi ko o sonnaajo. O anndita ɗiɗi, o wonno e arde ko sonnaajo. O anndita tati, himo jiidi kanko kadi. Piiji goo on ton hiɗa waɗa e hoore moodibbo on, maa moodibbo on hino waɗa hoore ɓeyngu muuɗum. O sikka ko kanko waɗi. Alla maray ɗi ɗon haa ñande hewtoy ka ɓiɗɗo ma. Ka ɓuray ma welde ɗon, ko ɗon Alla yottoroyay ma hannde kadi. Yi'oyaa ɓiɗɗo ma no waɗa goɗɗum, tawata pellet naa ɗum woni ko faalnoɗaa. Annditaa ɗum non, annditaa non ko wannoɗaa ɓiɗɗo goɗɗo on kon. Si tawii min ɗoo jooni mi lorrii ɓeyngu am, min kadi miɗo jiidi, yo mi habbo, wi'oyay yeeso. Si tawii ko ɓeyngu am woni ko lorri lan ɗoo jooni, kan kadi himo anndu himo jiidi, o yi'oyay kanko kadi yeeso. Ardoya non ka ɓuray ma welde ɗon hannde kadi. Tawata hay huunde ko wawɗaa e ittugol alaa hannde kadi. Huunde a waawataa waɗoygol hannde kadi, fii honɗum ko ko faggitaniɗaa. Enen ɗoo fof si goɗɗo ne'ii jiwo muuɗum, haa o njanɗi, labaama, foti, ko welay ma ko yaa ƴettu o, hara ko woofoore heccere, ƴettaa ɗum okkitiraa gorko goo resa oo ɗoo. Mo bee no yiɗi ɗum ɗoo. Ko hombo yiɗi hannde kadi baabaajo maa neeneejo, jogiiɗo jiwo duuɓi 18, duuɓi 20, 25, hiɗo wondi ka nder suudu. Bimbi e kiikiiɗe ko onon fottata ka toilette to, hara o heɓaali moodi. Ko hombo e men yiɗi ɗum ɗoo? Hay e gooto yiɗaa. Ko hombo e men yiɗi heɓugol ɗoo sagata mo 25 ans, o heɓa 30 ans, 35 ans, o gayni janngude lekkol, o diplomaama, himo gollude, o ronka heɓugol ko jomba. Maa mo jombi o, bimbi nden ñande ɓe seeday. Est-ce que haray an neeneejo e baabaajo on heɓii teddungal? Ko wallaahi haray on heɓaali teddungal. Ɓiɗɗo maa gorko mo jombi o jooɗotaako. Ɓiɗɗo maa debbo on o jooɗaaki ka dewgal makko. Ɓiɗɗo maa debbo on no jinndirde nii ka hoore laawol. Himo sonji. Yi'aa ɓiɗɗo maa debbo no sonji ka moodi mum. Maa yi'aa ɓiɗɗo maa gorko, ɓeyngu makko no sonji mo. Hakkunde mooɗon e Alla, ko hombo ɗum ɗoo woni ko welata? Hay e gooto e meɗen ɗum ɗoo welataa ɗum. Wata yeggit non an kadi a sonjude ɓiɗɗo goɗɗo goy, si ko an debbo on. An gorko on kadi wata yeggit goy ɗa sonjude ɓiɗɗo goɗɗo. Kama tudinu tudanu. Wano ñawlorɗaa o, ko non kadi yoɓitirteɗaa. Wano moƴƴinirɗaa diina maa ka o kay, ko non kay woni ko moƴƴinirteɗaa. A yi'ay ɗoo sonnaaɓe hino haɓɓitii, hino daditii. Wowlee haa saaki ɗoo tigi tigi on kaariijo ñande o jombi o, o yaltay ka suudu. Wallaahi haray a mantiraaka ko moƴƴi. Haray a mantiraaka ko moƴƴi. Mantire nun, Sikka noon si kaariijo jommi en on ɓe haɓay, kono he jaka on ko jogiiɗo iman, mantor ɗum ɗon. Piiji nan hino ton, wata bonnane aduna ma, bonnana ma ngurdam. Fii o jawdi ko wonɗen himmande fewndo ɗo, a ɗaɓɓi haa a heɓi, hay so tawi ko a woni ka mbuɗɗi moƴƴinde ɗum, hara moƴƴina yeru kala ko faalla. Wallahi a maayay hara haaraari. Ko ko wiyetee aduna. Adinooɓe ronkuno. So nani o wiyeteeɗo Qaaruuna, on heɓuno jawdi. Kono tigi tigi on yahuno haa tawi ɓe inni wo inna mafatihahu, no saabiije makko ɗen, saabiije ngaluuji makko ɗin, latanu'u bil usba ulil quwwa. Sagataaji jogiiɗi doole tawata waawataano ƴettugol saabiije ɗen. Ko eɗe ƴetta ɗe waɗe e sariyooji, ɗum puuse, gelooɗi ɗin puusa, ko noon sottirtenoo magasinji makko ɗin. Kono hannde on to ɓen fof woni, ko honɗum jawdi ndin nafi ɓe? Moƴƴunooɓe hattirde e moƴƴugol, ɓen fof hannde ɓay mayde nden arii, ko honto ɓe yehi? Ɓe yehi. Bonnooɓe hattirde e bonugol, ɓay mayde nden arii, ko honto ɓen fof woni? Ɓen fof ɓe yehi. Ko goɗɗo darotooɗo o dartoo sariya Allah. Wallahi haray o dartike ko o haananooka dartaade. O anndaa ko honno o wattinirta. Allah wurnete naɓa ma haa ka hattirɗaa e nawyoygol ɗon. O holla ma non hannde kadi e ɓiɓɓe ma ko a faalanooka heɓugol. Hara ko an faggitaynoo ɓiɓɓe ɓen. An faggitaynoo ɓe. Mo bee meɗen ɗo, onon ɗo fof mo bee no ka dewgal muɗum. Mo bee meɗen ko ɓiɗɗo goɗɗo wondi. No ɓiɗɗo ma on weliray ma non, ko non kadi on ɗon kadi neene makko kadi o ɓiɗɗo mawɓe makko ɓe welirta mo. Ko non kadi kan kadi o welirta mawɓe makko ɓen. Sa sonji o ka nder suudu ton, ko non Allah addiroynay ma sonjaaji an kay hara ka yiɗaano heɓirgol sonjaaji ɗin. Yo Allah yurme sonnaaɓe, tawata hara ko kamɓe darotono piiji ɗin fop, waɗa fii no nder suudu ndun woni ko ndu ɓuttira. Ko ɗum ɗon wonnoo ko haanno. Ta mantire ɗum, wata goɗɗo mantire ɗum. Wallahi haray a mantiraaka ko moƴƴi. Haray a heɓiraari mantoore ka aduna ɗo moƴƴere, a heɓiraari mantoore kadi ka laakara. Nde nafataama hannde, nde nafataama janngo, nde saataaki ma nafugol. Hulu battane muɗum, hulu battane muɗum ka ɓeyɓe ma ɓen. Ɓay pellet haray hiɗa jiidi. Hulu battane non. Imma ka worɓe ɓen, imma ka rewɓe ɓen. Goɗɗo yahataa sonja ɓiɗɗo goɗɗo, o sikka ɓiɗɗo makko on kañum ka wonay e jam. Mo wonduɗaa on, so yii jooni Allah inni, wondiree no moƴƴiri. Si tawi o wondirtaa no moƴƴiri, seediree no moƴƴiri. Ko ɓay hino ara gorko on no waawi wonde hara no metti fii. No woodi worɓe ko hara no boni jikku haa maayi. No woodi rewɓe goo hara kamɓe kay ɓe boni jikku haa maayi. Si yehi non haa hewti hara ko haa ɗon, tortor hoore ma doy, seediron doy, hara diina ma yiibaaki. Hara yeru ɓiɓɓe jiidaa ɓen, Allah waɗa barke e ɓen ɗon. Kono e goɗɗo yo daro, gorko on hino e jam, maa debbo on hino e jam, haa tuma nde o annditi mo hewtoyde ka suudu. Ngurndan sattaari ɓuri hewtitiiɗan ɗon. So nani ngurndan sattuɗan, goɗɗo ko o sonji ka yaasi o, ko o sonji ka yaasi. Ko foti hara so hewtii ka suudu himo e fowtaare. Ko ɗum si Allah inni, "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun." Onon ko on conci wonande ɓe, ko on kaddule wonande ɓe. Ko ɗon yahuɗaa fowtotoɗaa, ñallal ngal fof sa ukkondiroyi e sonjaaji e problèmeji, hara hewtay ka suudu o sonnaajo o yejjintina ma ɗum ɗo. Ma ɗum si ko debbo on kadi, so o heɓi sonjaaji ka nder suudu, hara ko o antata fii sonjaaji ɗin ko haa moodi makko naata. Kono si tawi sonnaajo wonɗo ka nder suudu o himo e jam, haa o ndaara montor on annda hewti ka moodi makko arta. Ma gorko on kadi himo e jam ka golle makko, ka njulayaagal makko, ka magasinji makko, ka businessji makko, haa o anndita leer hewti ɗo de ko bee o naatoya ka suudu. O annda jam on lanni ɗon hannde kadi. Ɓandiraaɓe, mi annda haray si tawi ɗum ɗo woni o inetenoɗo ko debbo moƴƴo. Haray labaaka. Haray moƴƴaari. Haray moƴƴaari. Ko goɗɗo yi'oton himo paroo ɗo. Goɗɗo ko yi'oton himo ƴawa ɗo e otooje. Goɗɗo ko yi'oton ɗo himo darna cuuɗi. Goɗɗo ko yi'oton ɗo himo makiya salon e samburji ɗo. Wallahi summa wallahi ko fodde himo jogii cellal. Si goɗɗum muusii mo, ko ɓuri e fande si muusii mo. Si innaama yo ƴette kala ko o jogii kon fop, fii yo hettu cellal makko ngal, haray himo wakkili. Haray himo wakkili. Enen ɗo fop meɗen, ko kullu nafsin za'iqatul maut. Kala wonkii ko meeɗay ɗum mayde, bee en maaya. Jooni non sonnaajo no wakkili, maa gorko hino wakkili, ƴetta mbuuɗi ɗin watta ka jiifa mum, ɓila ɗi ɗon, hara ɓeyngu mum e ɓiɓɓe mum hino ɓilli. Ɓe ñaama, ɓe yara, ɓe holta, ɓe ñawndaaki, ɓe wona e suudu yeɗɗundu, o ƴetta ɗin, o naɓa, o darnira nokku goo kadi, o privatisa o debbo mo o fuɗɗondiri ɗo. Oɗo ɗaɓɓa ka yaara hara taw yaari Allah. Ma debbo on himo wakkili kan kadi, muuɓondirgol mbuuɗi kala fayɓe ko ɗumannotoo. Ƴetta kadi hannde kadi mbuuɗi ko woni e golde fof, o mooɓindira ɗum ɗo fof, o darnanoya mawɓe makko ɓen to, o acca gorko ko tawata aljanna on ko e ley koyɗe on woni. Mi sikki mawɓe ma ɓen ɓe yangi fii ma, ɓe tampi fii ma, haa gaynuɗaa haaju. Ado a gaynude haaju an sonnaajo on, tawi hay gooto hatonjinaa e ma sinaa mawɓe ma ɓen. Ñande gaynunoɗaa haaju, aduna on fof yi'u fottuɗo e ma o, ina jiwo kaari en oo ɗoo o hewti. Tawa fof no faala ma. Mawɓe ma ɓen, malgré ko ɓe yangi fii ma kon, fewndo a gaynanaano hoore ma goɗɗum. Gooto wallitaaki ɓe, ka gaynuɗaa haaju ɗoo hannde kadi, tawata hannde kay ko ɗoo ɓe ƴettata ma ɗoo, malgré ko ɓe yiɗu ma kon, kono tawi ɓe heɓii teddungal telen ma o, sa immi ka yaari ka goɗɗo goo. Jooni hannde ɗum ɗoo fof ɓeyni ila nden ñande. Allah hino anndi ko ɓee ɗoo ɓurɗaa yangi fii ma, ko ɓee heɓu ma, ko ɓee ne'u ma, ko ɓee danki ma. Piiji ɗin fof ko ɓee waɗan ma. Ɓeyni o woye, kono non aljanna on sa heɓoyay mo, aljanna Allah on ko e ley koyɗe kunngorun ko wi'ɗaa hiɗa faalaa ɗoo. Jooni non tawa e nder hoore aduna Allah on fof, a maraa hoyneteeɗo, a maraa jaasinteeɗo, a maraa wonɗo fuufa fuu ka ma, a maraa poubelle ka ma, sinaa oo gorko ɗoo. Inna hiɗa faalaa aljanna. A wowlii goɗɗum, kono ɓernde maa nden naa ɗum woni ko wi'i. Wallahi hara hinaa ɗum woni ko wi'i. Sonnaajo ɗoo jooni, on yi'ay ɗoo, woɓɓe nodday ka téléphone ɗoo. Ustaas en, haray min e moodi an himen haɓi, nii nii mo be amen men jokki woni yontere men hiwrondiraari. Yarhamkillah. Ko inna lillahi wa inna ilayhi. Ɗum no yurmi, no hulɓini, ɓuri ko wiyetee kon mayde. Yo sonnaajo maayu. Yo sonnaajo maayu. Himo taƴi moodi makko. Yo sonnaajo maayu. Himo ƴetti moodi makko ɓisoyi e poliisi. Yo sonnaajo maayu. Himo ƴetti mbuuɗi ɗin fof haɓɓiti, o gorko hino sonjaade. Yo sonnaajo maayu, ko gorko woni heɓude kon fof, ko debbo on woni e contrôle de, hara o alaa naɓande ɓe kadi ka Allah yiɗi yarli. O acca non mbuuɗi ɗin ɓaawo ga, yiɓɓe e ayɓe fof yiltoo ñaama ɗi. Ɓe wulla mo balɗe ɗiɗi haa ñande tigi tigi on hiiri to ngo waɗi o, tigi tigi on lanni hannde kadi. Naa ko ɓe yangani. An non jooni sonjaa ko sonjiɗaa kon fof tawoyaa ton non Allah. Aduna ɓuttanaari ma, laakara kadi ɓuttanoytaa ma kadi. Si tawi ko ɗum ɗo woni ko o yaari. Sonnaajo o yeggitii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Ayyuma imra'atin", sonnaajo wo sonnaajo. Sonnaajo wo sonnaajo, matat mayɗo, wa zawjuha anha radin. Wo hara moodi makko no yarlanii mo, dakhalatil janna, o naatay aljanna. Moodi ma no yarlanii ma, naa ko juulɗaa ko e hoorɗaa kon tun. Ko wondigal ngal ka nder suudu. Wondigal ngal ka nder suudu. No woodi worɓe ɗo, e nder communauté ji meɗen ni. Ɓe yahay ɓe golloya leereeji jeetati. Ɓe hewta ka suudu, hara ko kamɓe kay darotoo defa fii ko ñaama. Fii ka nder suudu maɓɓe yo ɓuttu, wata naade jooni jooni ton kadi fetti. Ɓe hewta kiikiiɗe samedi, dimanche, ka ɓe haannoo fowtagol ɗon, hara kamɓe mooɓindirta lince ɗen fop kadi, si machine à laver alaa ka suudu, ɓe renndoo ɓe sutoo lavoir kadi. Hara sonnaajo on himo ɗon, hara himo weltori ɗum ɗon, ko fier ɗum ɗon kadi. Oo ɗoo ko moƴƴannoo mo, ko moƴƴannoo mo ko yo seedu e oo gorko ɗoo. Ko ɗum moƴƴani sonnaajo on. Kono banndiraaɓe tedduɓe, mi yewtiraali ɗoo fii oo ɗoo maa fii oo ɗoo. Nii nii fewndo ɗoo, mi anndaa ko aroyta ka janngo. Kono 80% problème ji ɗin fewndo ɗoo e nder leydi ndin, on tigi no humpitii. Ko mi torotoo on, kala wonɗo e nder muuɗum yo yaltin hoore mum. Kala mo alaa e nder muuɗum yo yaltu. Mi wowlirtaa ɗoo fii on okkan 10 euros ɗoo, maa fii yo on waɗan ɗoo facture. Ko mi yewtiri on ɗoo ko fii darsu, ko lillahi azza wa jalla. Hulangol hoore an, hulana on lette ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yeeti en kon fii yawmal qiyaama. Hewtii nokkeeli goo fewndo ɗoo nii, hewtii nokkeeli goo fewndo ɗoo e nder oo communauté men, on yaafoto ko on tedduɓe an ɗoo. No woodi woɓɓe fewndo ɗoo e nder sonnaaɓe ɓen, kamɓe e moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Wa kafa billahi shahidan, Allah yonii lan seede. Ko tawata ko ñande sonnaajo on faalaa wo, ko ñande o yiɗi wo, gorko on hettata mbalndi muuɗum. Ñande debbo on faalaa wo, na faale gorko on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino maakaynoo non, moodi ma so noddii ma fii mbalndi, hay so tawi ko e hoore huɓɓinirde, wo ko yaa nooto mo. Hannde non ko debbo on komandi, ko faalaa o watta, gorko on suusataa ŋeƴƴugol ɗon. Deƴƴa ɗon, lew muññoo ɗon. Kori annditu yo an kadi hiɗa jiidi. Kori annditu yo hiɗa jogii ɓiɓɓe worɓe, hiɗa jogii ɓiɓɓe rewɓe. A anndaa ko honto ɗum yiltondiroyta. On mo wonɗaa waɗde ɗum, on gorko ɗon, on kadi ko ɓiɗɗo goɗɗo non. Si ɗum ɗon feƴƴii, ko honɗum mi sakkitorta? Aranii en haa hewtanii en hannde kadi ko ko wiyetee fii o riba. Aɗo mi ƴette toɓɓere fii riba nden, Liège ɗo. Mi ƴettanayno a 2004, 2005. Liège fof hari a kontayno ko njelo jogii ɗo otooje. Liège ɗo fof, 2004, 2005. Ko joginoo ɗo personnel, ko doginaynoo ɗo 2004 haa 2005. Ko doginaynoo ɗo oto, ko adii dogingol ɗo, yeru ko mi maanditii kon ko Hajja Ñeppi. Si ardoyi noon Hajja Kindiya noon yaari noon, yaari noon haa hewtoyi. Hannde ɗo ko ɓe jogaake ɓen wona e kontaade. Liège ɗo hari si bayana yahete ɗo ko ya abono. Ko a ari yiɗa e Oustaz Massaliou ɗo, yiɗa e Oustaz Boubacar, yiita e Oustaz Jeyla ɗo, haray de mi windike naɓoree lan ɗon. On say paykoy ko yilte fii no moko ba ɓe yaara ka bayanaaji. 2004, 2005 fewndo on say ɗo, sa moɓindiri communauté Liège on fop, hara heɓatan ɗo wona cinq personnes jogiiɓe nationalité. Hay jogiiɓe carte séjour, ko jogiiɓe carte orange, tampiroyayɓe lebbi tati, lebbi tati, hara nde ɗa yaha ka commune kadi, hiɗa huli ene ɓe tampay ka ɓe tampata. Ko ɗin alhaaliiji wonnoo ɗo. Kono fewndo ɗo ni on ndaari ɗo sonnaaɓe ɓen ɗo jooni, jogiiɓe otooje ɓen, hara ko otooje luxe, no ɓuri worɓe ɓen. Ko neema mo Allah neeminiri on non. Wata on bonnu ɗin neemaaji mon, neeniraaɓe tedduɓe. Neemaaji non. Allah no wawnoo nun hara ɓee ɓe accuɗen ka meɗen, ko kamɓe wonnoo ɗo hara ko enen woni ton. Kono si en immike en ari ɗo hannde kadi Allah okki en o neema ɗo fop. Ko nii yettirten Allah. No woodi woɓɓe jogiiɓe hara ko sortie d'usine, keccal ɓir. Naata ɗo kadi e suudu hara ko gokkun nii woni ko yoɓata. Hara lewru ndun fop ɗo, hino otowal maa ngal personnel. A yalta e leer mo faalɗa, naata leer mo faalɗa. Gorko susta wowlugol. Hiɗa jogii suudu social no timmi tis. Ɗa jogii ɗo a golliino haa heɓi droit de chômage no timmi tis. Maa ɗum woɓɓe no jogii ɗo ballal CPAS ɗo hiɓe anndi ɓe hulaa ɗum hino kupa. Maa woɓɓe no jogii ɗo fayɓe tato, fayɓe njowo, ko ɓen ɗo wona yoɓeede gon tun, yo nii ko ɓe wuurira. Wallahi ko haanannoo fewndo ɗo ko waɗugol sifa ko o mawɗo waɗi ɗo. Gollitira hadis mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, sonnaajo si juulii waktuuji makko ɗin jowi, o hoorii lewru suumayee ndun, o reenii ɓanndu makko ndun, o ɗoftike moodi makko, ñande o maayo, aljannaaji ɗin ko mo faalaa woo naatiroyta. Ko ɗum ɗo haanannoo sonnaajo on. Ko ɗum ɗo haanani on, onon ɓee tooliiɓe yeeso an ɗo, ɓe mi anndi situation ji muɗum. Ko ɗum ɗo woni ko haanani en. Menen worɓe ɓe wonɓe ɗo kay, ko ɗum ɗo kadi haanannoo men. Teddingol on onon ɗo, teddinon men hannde kadi, yetten Allah e hoore ɗii neemaaji ɗo, rewiren ɗi ɗo Allah. Leyɗe ɗen ɗe udditanike en. Min neeɓaali ko mi iwi ka meɗen, a yi'ay sonnaajo, himo yalta e ley ndiyan, yaha maakiti, hewtita e ley ndiyan. O turoo, o wutta kembuuje ɗen haa gite makko wojja cos. Fii yo heɓu hannde kadi, fii ko o waawa defugol goɗɗum, fii no heɓa no ɓe ñaamira. 24 sur 24, ñande bee ñande. Konaakiri si a ñaamay ko bee yaha maakiti. Ɗo non no woodi wonɓe yahayɓe ɗo supermarché fii lewru. Defa ɗo maafe, si no faalaa ɗo jooni, ko laabi ɗiɗi maa laabi tati defata e lewru ndun fof. Naada ɗum e firgooji, mara ɗon nde yaltinta o sikkay ko hannde woni ko defa. En mba Allah neeminii en. Konaakiri fewndo ɗo, si na hara ka Alpha Condé hay ton. Ko la nokkeeli yel heɓata tawata ka courant woni ko kupata. En mba Allah neeminii en. Ɗo en nanay ɗo innde fii innugol ndiyan alaa. Ko en nanu innde. Haa ka woni ɗo ni Konaakiri, sa heɓay ndiyan pompi ko ya yaw kufra e biɗoru sooda adda. Fiya yaru ndiyan laaɓuɗan. Ndaaree enen ko neemini en ɗo. En ɗo fop ɗo, 90% e meɗen ɗo, gooto yarata ndiyan pompi. Ko innugol jooni ko ndiyan honno ko cristalline on, maa ɗum spaaji ɗin. En tout cas ɗo ko ndiyan ɗan honno filtiraɗan haa moƴƴi. Woɓɓe no ronki ɗo hay tigi tigi o ndiyan pompi ka meɗen ɓe ronku. Enen ɗin ɗo fop Allah jonni en ɗo, tawata hiɗen yeddude Allah, ɗen lancude dewle, ɗen bonnude avenir fayɓe. Fewndo ɗo sa yehi ka kasooji Belgique ɗo, kasooji Belgique ɗo, 80% fayɓe ɓen ko woni ton kon fop, woni délinquant hannde kadi. Jallo e Ba e Sow e Balde, sifa ɗum tun ko ɗum ɓuri ɗuuɗude nder ton. Tawata na ko ñaame woni ko manki. Diina kan jooni waɗaama secondaire. Ko si tawi marsi awa mi waɗi, si marsaali mi terti, fof bitton ko ni. Yaha ni en haa hewta ni en. Enen o communauté, ka goɗɗo suusata acca ɗo moodi mum. Ko ko woni e waɗde. Ka suusata acca ɗo moodi mum. Min e moodi am men jommindirta ɗo. Fii yo mi heɓu mbuuɗi buy. Kono o wakkiloto ƴettugol mbuuɗi ko mooɓaa ɗo. O ɓittini moodi makko. Moodi makko hendotaako mbuuɗi ɗin. Moodi makko no sonjodi e facture e loyerji. Kono mo waawi mooɓindirde ɗo haa heɓa 7000 euros, 8000 euros, 9000 euros, 10 000 euros. Fii addugol miñan makko gorko maa miñan makko debbo. Waɗii kadi ɗo, woɓɓe hara ko yo addu ɓen ɗo kadi ɓe jommindira ɗo kadi fii yo ɓe heɓu kaydiiji. Ko subhanallah. Yo goɗɗo wakkilo, yo wakkilo, suusa. Banndiraawo mum ɓe inna yo jommindira fii yo heɓu kaydi. Enen ko honto sutiɗen hannde kadi? Fii kaydi tun, fii yo on tigi wuuru. Bi maanaa jooni ko kaydi ndi woni saabiwal aljanna ngal. Si kaydi ndin heɓaaki jooni, mi heddii mi waawataa wuurugol. Ko tongilan mi wuurude, mi heɓa aljanna, ko kaydi ndin heɓaade. Ko ɗum woni jooni ka hakkille meɗen. Ko haa honto hewtuɗen? Ka tawta ka meɗen ko anndunoɗen neediiji ko ne'iraɗen kon, sa yiɗo banndiraawo ma, hay a susta wolde haalaaji fof e tawnde makko. Tawi haa jooni a suusay yahagol daragol yeeso laamu ngun, inna min e oɗo ko moodi am. Banndam ma, mo iwduɗaa reedu wooturu, a julɗo, ɓii julɗo, waliyaajo, ɓii waliyaajo, annduɗo wuuri seeɗa, maayay pooma, a suusay waɗugol ɗum tun fiya hewti leyɗe Porto. Mi sikka haray ko ɗum ɗon mawɓe men ɓen ne'irnoo en. Fii tun yo wonu min kadi mi addii miñan an Erop. Hara non moodi ma, himo jooɗii ɗon, himo sonji. O suusataa wowlugol. So o wowlii ko innugol mo yaasi, ɗo ko rewɓe ɓen laamii ɗo. Kala sonnaajo innuɗo ko rewɓe ɓen laamii ɗo, ila nden ñande o seedii e ko wiyetee kon jam. A jaɓay moodi ma laamo ma, ko arrijalu qawwamuna ala nisa. Ko gorko on haani diriisugol. Kala suudu ndu hewtuɗaa, yiwɗaa, tawi naa gorko woni e ardaade ɗon, a yi'ay san sonnaajo, yi'aa ɓiɓɓe ɓen, anndaa ɗo pellet gorko on, naa kanko woni e ardaade ɗo. En wonataa ɗo heɓen kaydiiji belge haa wonen belge. Ko kaydiiji ɗin wonta belge, kono ɓalli men ɗin wonta wonde belge. En luttay ko en ɓaleeɓe, ɓii ɓaleeɓe, ko ɓale kadi lutteten kadi. Banndiraaɓe, sonjaaji ɗin hino ɗuuɗi. Toɓɓere hikkiinde ɗon nden, o mbuuɗi ko wonɗen puusude e muuɗum, ko en alaa nafitorde. Ko darnugol cuuɗi, kaari deyge garni darnugol, kaari soodi terrain 10 000 euros. Ko ɗum woni succès on jooni hakkunde sonnaaɓe ɓen. Ɗum hinaa haanu ɗum mantoreede non. Kaari heɓiino galle ka men, yo ine non kaari heɓiino ko fanɗi o parcelle ji jowi, ɗi o soodi ka juulirde, 500 euros hitaande ɓe, mi waɗanay juulirde nden 500 euros. Ɗin ɗon an e moodi ma welduɗon, a taway ɗi ka qabru ma. An e moodi ma haɓuɗon, a taway ɗi ka qabru ma. Wuuruɗaa, a taway ɗi ka qabru ma. Maayuɗaa, a taway ɗi ka qabru ma. Kono goɗɗo o soodi parcelle mo 10 000 euros. Parcelle gooto mo 10 000 euros. O mara 100 euros mo contribuani juulirde nden. Wallahi haray moƴƴaari taw. Banndiraaɓe tedduɓe. Mi sakkitora ara fii ka riba. Riba on ɗo jooni ko yahugol ñawlo hannde kadi fii investisugol ka meɗen, soodugol otooje fii yoɓirgol seeɗa, e sifa ko nannditata wano e ɗum ɗon hannde kadi. Concurrence on ko ɗum woni, ɗon woni e waɗde hannde kadi. Nafataama hannde, nafataama janngo, saataaki ma nafugol kadi. Kala jawdi tawata hara ko riba woni ko ndi yaajiri, Allah itta e barki e muuɗum. Yahoy haa naɓa ton, ko suwaaɓe naɓaaɗi ka men halfina goɗɗo, ɓe inna haa alhaali rewri e majji, ma halfina kotiraawo ma, ma jaajiraawo ma, ma keyniraawo ma, ma hay si ko biro ma tigi, haaju yana ɓe fewjana ɗi. Tigi tigi on sa wowli a taƴi en ɗan ɗan, sa fanki mbuuɗi ma ɗin perdi, hina an e Allah weldi, hina an e fami ma on weldi, en ɗan taƴi, na ka Allah moƴƴi, na ka aduna moƴƴi, na hakkunde ma an e moodi ma kadi woni ko moƴƴi. Zalika huwa al-khusranul mubin. Ko ɗum ɗo no wiyetee perdi tigi tigiijo on. Jooni so tawi hina dewgal ma ngal daɗi, hina enɗam ma ɗan an e mawɓe ma ɓen daɗi, hina kadi Allah kan no inno wata waɗu a waɗi, ɗiɗo fof hannde kadi ukkodiri hannde kadi. Innoya honɗum joomi ma? Haray woni ko hulɓini kon. Haray mi daro wano wa telen ɗo, ko mi toroto Allah subhanahu wa ta'ala ko Allah yaltin en e nder muuɗum. Kono noon haray hino hulɓini. Ellaaji ɗin hino ka senngo worɓe ɓen, ellaaji ɗin hino ka senngo suddiiɓe ɓen. Kono noon haray onon sonnaaɓe ɓen toujours ko ɓeydugol wattangol hakkil moƴƴa moƴƴa. Yo bitto on woni inchallah, ɓay tun innama en fof hiɗen faala aljanna. Onon on innama aljanna on ko ɗo woni. Wattane hakkil e kun gorun, kaanarun, kun labaaka, kun fota, kun waɗa hay huunde. Wattane hakkil e kun ɗum moƴƴa, fii ya heɓoy aljanna labaaɗo on, wonoygol takko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ka aljanna firdawsi ɓurɗo toowude on, a waawataa heɓoyde mo sinaa takko ngel gorel ɗo, no ngel wa'iri woo, no ngel wa'iri. Si yehi haa ngel mettitiima, tawi hewtii nokku goo few, ko wondire no moƴƴiri maa seedire no moƴƴiri. Sonnaajo gooto fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wonduno e moodi makko haa o inni o tortike hoore makko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki fii honno? O inni wo miɗo huli wata mi yarton ɗin ka nder diina. Heddii miɗo huli hannde kay mi waawataa timminde fii honno oo ɗoo on giggol e yurmeende lannii hakkundeeji amen. Jooni mi faalaa hettugol hoore am. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam lanni, ene a jonnitay ko teŋiraɗaa ko inni hii. O jonti jawdi ndin fof ɓe waydondiri e hoore teddungal. Enen non ɗoo si woɓɓe ukkondirii ɗoo jooni, ɓe fuɗɗondira e hoore jam e kisiyee. Nde ɓe seedoyi haray tigi tigi on ko laamu ngun wonta ko heƴi hakkundeeji maɓɓe. Dewgal hu sunna e farilla, ngal waliyaaɓe, ɓii waliyaaɓe, yimɓe moƴƴuɓe woni ko humi. Ko fii honɗum tawata ngal ɗoo ko ngal lancoytee ko e yeeso yimɓe ɓe anndaa Alla Nelaaɗo, anndaa Nelaaɗo Alla? Yo sonnaajo suusu ƴettugol téléphone mum composa, haray aranee lan ɗoo ko onon yo ɓeya aree ɗoo jooni naɓon moodi an sokoyo. ko suusugol reedu non. A suusi reedu, a suusi Allah kadi. Arane mo naɓon sokoyo. Fii honno ɓay si ɓe ari ɗon jooni na aaya Qur'an ɓe waajorta mo, wona hadis ɓe waajorta mo. Ko honno ɓe innata, ko ya ndaaru yeru kala ko wawɗa ƴette ko ƴetta yalta hannde kadi. I jooni non an luttida e suudu ndun hannde kadi. Hiɗa hannde ko honɗun aray ma ɗon? A yaltini baaba ɓiɓɓe ma ɓen ka nder suudu. A sonji mo ma ɗum haa o yaltani hoore makko. Foti o yaltu, foti o yaltina hoore makko. Jooni non luttida e suudu ndun tun an e ɓiɓɓe ɓe waalɗa ɗon, har ha suusay ɗaanaade ɗon. A yeggiti malakul mawti no wowma tawde ka waaliɗa ɗon, hiɗa yaltini baaba fayɓe ma. Sabu honɗum? Sabu ngurndan hun aduna, dakamme hun aduna, ko nafata, ko luttata hay e huunde. No woodi solution ji fof no waawa rewreede. Piiji goo hino ton, so miijitike wono ka fulawaaji ka meɗen. Si tawi gorko on o wonaari nunɗuɗo e hoore sonnaajo, ɓiɓɓe ɓen ndehi ɓe njanɗa haa ɓe fuɗɗo nafugol, Allah ƴettitay gorko on hannde kay. Nafa ko ɓiɓɓe ɓen addoyta ko fof ko sonnaajo woni ko naftorta. So ndaari ka fulawaaji meɗen, 80%, on taway hannde kay ko ɓuri ludde ton ko yummiraaɓe ɓen. Worɓe ɓen fof maayino, duuɓi ɓen lannino. Hannde kadi ko gorko sonnaajo on ko ɓikkoy koy addoyta kon, ɓe adda ɓe darna cuuɗi, ɓe adda conci, ɓe adda ñaameteeji, ɓe inna neena wone ɗo, wota ngollu hay e huunde, jooɗe ɗo, kala ko lanndi ɗon men adday. Siga ɓe yummiraaɓe fof gorko on sonjuno ɓe, waɗani ɓe sonjaaji, o ronki ka o foofa. Mawɓe sonnaajo on inna mi muñño, ɓay a jiidike muñño. Ɓiɓɓe ma ɓen ittanoyte, fittanoyte gonɗi. Ɓe ittanoyte o sonjaaɗo, sonnaajo muñño ɗon. Résultat o yaltira ɗon wona mawɓe makko ɓe waajornoo mo non o jaɓi. Onon fewndo on faalaaka sifa ɗum ɗon. Hara ko Allah ƴettitoy men hannde kadi naftoron neemaaji ɗi. Jooni non on sikka si worɓe ɓen on se'i men ɗo haa ɓenndi ɗo jooni. On sikka ɓiɓɓe ɓen addoyay goɗɗum. Wallahi ɓe addoyta goɗɗum. Ɓe addoyta goɗɗum few. On yi'ay debbo fulawa, fulawa. Gorko on adda joɗɗina mo ɗo, hino ɗo ngesa man, hino ɗo suntuure nden. Ko ɗo mi hollu ma, hino ɗo suudu ndu. O jonnataa mo ittirɗum kooƴe, o jonnataa mo soƴƴaare, o jonnataa mo hiraande. Ko suntuure e ngesa o jonni mo. Ñande be ñande, ñande be ñande. Si tawi hiraande leeti tun, gorko on ara piya mo watta ɗon kadi. Sonnaajo on suusataa leetirgol hiraande nden. O adda o jonna gorko on, gorko on ñaama. Du'o yo Allah waɗu barki e ɓiɓɓe ma ɓen. Barki waɗi ka waɗaari? Wallahi waɗi. Ko ɗum joɗɗini en fewndo en fof meɗen ɗo, ɗen jooɗi Europe ɗo. Ampoule ji jelu huɓɓi ɗo jooni, ɗi consommation ji ɗon ɗo fof. Ko koy yummirahoy ton, ko muññinoo kon, wutta ton kembu e leɗɗe ton. Bimbi on fof hiɓe ka ngesa. Ñalla ngal ɓe rewra, ɓe teena, ɓe ƴoogoya, ɓe hewta kiikiiɗe, ɓe defa, ɓe ɓannana kun kiikala on kun ñaama. Ko ina yo Allah waɗu barke e ɓiɓɓe ma ɓen. Ko ɗin du'aaji woni ko jaabi e meɗen ɗo hannde. Onon kadi on faalaaka wonugol si place ɓe yummiraaɓe. Hannde hewtii ɗo naari piiji ɗin fof hay huunde alaa ko manki. Mi tororii on, mi jeejii on. Cuuɗi ɗin hino wuli. Worɓe ɓen hino dulli. Worɓe ɓen hino añani. Piiji ɗin fof hino woodi, kono onon muññe. Muñal ko ñale rimata. Muñal ko ñale rimata. Ko ɗum mawɓe men ɓen maaki. Mo muññike o ronki wo yo muñño o ɓeyda. So wonti muññike ronki kadi yo muñño ɓeyda. Si tawi kadi hara ko onon sonnaaɓe woni e lettude o gorko, annditee dey onon kadi hiɗon jiidi. Onon ko honto Allah yottorta on ka ɓiɓɓe mooɗon? Ɓiɗɗo si o nafi o barki ko neene e baaba jeyi. Si woni contraire on, gorko on daroɗa inna ko neene ma ɗaɓɓan ma ɗum. Mawɓe men ɓe maakay ko ɓiɗɗo heɓi o yo felu neene. Haray mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on yo Allah fewnu en fewna e ɓiɓɓe men ɓen. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala kala sonjaaɗi jogiɗen ka nder cuuɗu yo Allah on ittan en. Mi daro wona ɗo inchallah mi jonnita amir men on Oustaz Mouhamadou Salih. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan, Cheikh. Ko moƴƴuno hara mi fus mi yewtaali e hoore ko yewtaa ɗo kon. Kono noon ɓay ko kafuɗen haray min kadi newnanee lan mi yewta gokku. Mi juutinirta wano noon, Oustaz Moustapha kadi mi maaka seeɗa. Allah daali ka Alqur'aana, "Wa daraba Allahu mathalan kanat qaryatan aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan, fa kafarat bi an'umillahi fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un." Subhanahu wa ta'ala daali e Suratu Nahali, himo waɗana en misal. Wo Allah waɗi misal. O inni wo ko saare, Allah waɗi misal e saare. Nde tawata hari hino ɓutti, hino deeƴi. Allah na arsikude yimɓe saare nden e neweende. Kono ko honno yimɓe saare nden waɗi? Ɓe yeddi neemaaji Allah ɗin. Fa kafarat bi an'umillahi. Ɓe yeddi nemaji Allah ɗin. Allah waɗi honnum ɓay kanko kadi o monike. "Fa adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un." Allah meɗini ɓe heege. Allah meɗini ɓe kulol sabu jikkuji maɓɓe ɗin. Hankadi si ɓiɗɗo ma o yalti, ɓay woni mi toppitoye ko e maako maɓɓe on. Si woni ɓiɗɗo ma o yalti, ɓay a radike baaba on joni, misal, mi yew, mi fo adora ɗon. A radike baaba on, ɓiɓɓe ma ɓe yalti, ɓe memminoya gere ka yaasi. Ma si woni do a yi'ali mo ha jemmini, hara ɓernde ma no taƴi tun, est ce que o ukkondirali e goɗɗo, est ce que ɓe sokoyali mo, est ce que o artay, o ukkondiri e kila, nana goɗɗo warama ton, est ce que na kanko hawra e muɗum? Andi ɓay woni ɓuttanali baaba on, a luttidi e ɓiɓɓe ɓen, hay fuu so wawata marsude hankadi. Hay fuu so wawata marsude. Ko welay no lan noon min, si tawno ko mi waɗayno yewtere nde, ɓay honno nete ko mi eɓɓuno ko yo taw hara worɓe no jooɗi, sonna ɓen hino jooɗi, ɗum noon kadi ñande goo hawre e muɗum, inchallah. Par ce que ko ɗo mi faala yewde, ko mi faala kon fof. Haray koye wattan hiila moƴƴa, ko mawɓe men ɓen jonni en kon sen acci ɗum ɗon, ko ene woni perdude. Eɗen andi ko nagge rimata ñalawol. Kono noon, ko honno goɗɗo ennirte yo muñño, muñal ko ñalawol rimata. Ha, ɓe yewtimo ɗon ko anda fi muɗum. Ko wawi ko yo muñño, kanko mo andi ñalawol ngol, mo andi muñño. Kono ko addi ha ɓe maaki wonde ma ko ñalawol rimata, kamɓe ɓe andi ko fi honno. Ndaare ngal misal ngal ɓe holli en. Ɓe tawata hande wondema sonnaaɓe ɓen, moodi maɓɓe feƴƴini no neeɓi. Suka on no ƴetti, lan andi ni wonɗo États-Unis, gorejo an, o ƴetti biro makko, o naɓi ɓe États-Unis. Mawɓe ɓen haynde wootere naatali beesi aéroport. Feƴƴinino. Ɓay jiɗiraaɓe no muññino, muññi sonja on Fuuta. Ko toon o yani jiɗiraaɓe, o naɓi ɓe Amérique. Waɗi photo ɗe balɗe ɗo ka Facebook, biro makko e taaniraaɓe mum ɓen hiɓe ka nder supermarché e nder États-Unis toon. Ko ɗum waawi heɓugol ɗum ɗo fof. Ko so tawi o tigi o muññike. Kono noon so a inni min mi accata, ɓe worɓe accantaake. Ka woni perdude. Koye goro e accantaake. Woɓɓe ko innu moodi mum e tawnde jama on ɓeya he, koto en he, si tawi ɓe heddodi kamɓe toon, sa nani ɗi o, si o udditi gite taw gorko on diwnay ka dari ɗon. Par ce que hare mo andi ko honɗum oya faala. Est ce que o piyay lan, ka o yennay lan tun hande? Ko wayrano ɗum ko wallahi, wallahi, nene Aisha no filli qissa, rewɓe 11, mo kala no sifi jikku moodi muɗum. Mo kala no sifi jikku moodi muɗum. Ko e on qissa mi yi sifa ko woni feƴƴude kon joni hoore worɓe ɓen. Nene Aisha ɓe maaki, mo kala e maɓɓe haaldi ɓen sonnaaɓe ta gooto suudu jikku moodi muɗum o. O yan inni moodi an ko honno wayi no waawa tew ngelooba nawyumba. Tew ngun no e hoore fello. Wona yahangol tew ngun weli fi. Si a hendike tew ngun kadi ngu faya ngu ittatama loko tew. O yi ka? Debbo ɗen mo ɗiɗmo on ko honno ngo inni? Wo min mi fuɗɗotaako wowlugol goy, par ce que probléme ji ɗin no ɗuuɗi. Si mi fuɗɗike, mi wowla e fop. Ɗum noon mi ƴetta e nammon on fop, min mi alaa fuɗɗaade. O yi ka? Donc, haray ko o tigi muññi wo ko ɗum. Jooni noon debbo mo mi ƴettani qissa o mi ara fii makko. Debbo on ko honɗum kanko o inni wo, gorko makko on ko ayaya, ghayaya. Nane tun kalfe ɗen no ɗe sattiri noon ka Arabu. Bal tabaqa. Shajjaki, aw fallaki, aw jama'a kullal laki. O inni gorko on ko liwndu. Ko sa faala innay ko feetuɗo. Sa faala innay ko njufulo. Sa faala innay ko njuunu. Fop muɗum, ayibe on fop muɗum imo wondi e muɗum. Si on hokkondiri hande, hande fusama hoore nden. Jango so hokkondiri o, o helama jungo ma, o helama koyngal. Sa wattanali fop heɓa nden ñande. Hande noon ko rewɓe ɓen woni ɗum ɗon. Surtout rewɓe jiidiɓe Europe ɗo no jogi ɓuri ɓiɓɓe ɗiɗo. Ko ɗon ɓe ɓuri ñaaɗude Europe ɗo. A wowlay tun ko ɓiɓɓe am. Wallahi ko Europe ɗo suusɗa wowlugol ɗum ina Portugal. Wona Espagne suusuɗa wowlugol ko ɓiɓɓe am. Par ce que ɗon ko ber ko golloyɗa o wadduɗa. Porto ɓen ɓe sonji en. Neniraɓe ɓen ɓe anda ɓe sonji en. Seeɗe ɓe faala en sonjugol. Nde ɓe waɗa mbuuɗi ɗin e compte pay koy koy, ko ɓe nata ko inde debbo o wonata ton. Si tawi gorko on noon no gollude, ndaare de, si ko gorko o woni gollude, ko ɓe landoto yo addu kaydiji, ɓe adda kaydiji yo rempli su kaydiji ɗin. Kaydiji ɗin si ɗi rempli sama, ɓe anda himo gollude, ɓe ɗuyta mbuuɗi ɗin. Par ce que gorko on no gollude, ɓay tun gorko on no gollude, ɓe ɗuytay ko pay koy koy wona yoɓede ko. Si gorko on ala gollude, ɓe ƴetta fof ɓe jonna debbo on. A memminoto tun, surtout men enen e banndiraaɓe men, e men mi wowlira non, en général, a memminoto tun ko ɓiɓɓe an ni, mbuuɗi an ko innde an ɗi wona verseede. Jooni non so yehi Espagne, est-ce que hiɗa suusi wowlugol ɗum? Ko min woni soodude ɗum ɗo, ko min waɗi ɗum ɗo, ko min waɗi ɗum ɗo, ko min waɗi ɗum ɗo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ko a waɗi ɗum ɗo fof, a ɓuraa Neene Khadija. Kono Neene Khadija wowlaali hay nde wootere, qut ma qaala, fii ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ƴetti e jawɗe maɓɓe, maa ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama ɓe waɗani Nelaaɗo. Ko ɗum waɗi ñande goo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, hiɓe jooɗii, ɓe wayri siɗɗo Neene Khadija. Ɓe haccii goɗɗo eno ara. Si ɓe sogitike maa ɓe hottike ko goɗɗo, ko ɓe innata Allah yo taw ko kaariijo. Ɓe maaki, "Allahumma haala, Allahumma haala." No woni yaltirde non tawi ko haala. Sonnaajo, banndiraawo neene gooto Neene Khadija. Ɓe yaltinani ɓeya ko jooɗetee, ɓe hittini fii maɓɓe. Calculez, Neene Khadija feƴƴinii no neeɓi. Ko ɗum addi haa tawata Nelaaɗo hannde no weltori neene gooto maɓɓe. Nde Neene Aisha, ɗon anndi haa on to ɓe yiɗaaka Nelaaɗo. Nde ɓe fuɗɗinoo mantagol, ɓe inni, "A heɓaali dey haa sonnaajo wawɗo wa min." Neene Aisha maaki haa ɓe gayni. Nelaaɗo beni a sikkay gonɗi no heewi ka gite. Sa nani haala kan a taway ko anndutuɗo ko woɗɗi woni yewtude. Ɓe maaki, "Innaha, ya Aisha, innaha kanat." Ni tun ɓe maaki, "Wa kanat li minha walada." Hari Neene Khadija, ɓe laatinoke, ɓe wowlaali fus yeeso. Ɓe maaki kadi, hari Neene Khadija, ɓe laatinoke. Yilti ɓe sakkitori, Neene Khadija laatinoke hino heɓani lan ɓiɓɓe. Ɓe haaɗi ɗon. Si tawi woni an e goɗɗo on wondi yo suusa artugol ka suudu, Allah yo maayir ko yaari ton. Sa faalaaka ko ustaas en maaki kon, innu mi faalaaka, tortoɗaa hoore maaɗa. Ko raɓɓiɗi pot. Ko o tigi laba o ko o laba. Wallahi si tawi needi alaa ko fus. Si tawi needi alaa ko fus. Ko o tigi kaani o ko o kaani. Wallahi si tawi hi needi no ton ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko sendi rewɓe ɓen hannde, hima no tawa ko sendi rewɓe ɓen hannde e rewɓe feƴƴunooɓe ɓen. Rewɓe feƴƴunooɓe ɓen, kamɓe ɓe didu. Ɓe didan l'islam. Rewɓe fewndiiɓe hannde, yogaaɓe maɓɓe yirbini l'islam. Si tawi tan on no newni, mi wowla e fof. Neene Imam Malik, ɓe ƴettayno Imam Malik e paykun no addirton fayɓe mon ɓen ni janngugol. Ɓe ƴetta o tigi ɓe Imam Malik ɓe adda mo. Haa ñande goo ɓe tawi ɓe maapike e fii paykun maɓɓe kun no janngira. Ɓe yehi ɓe yiidu e karmokooɓe ɓurɓe toddude ɓen, ɓe ƴetti Imam Malik ɓe halfini ɓe. Imam Shafa'i, hari ko honto ɓe heɓa? Ko Gaza, Palestine, ɗo Imam Shafa'i heɓa. Neene maɓɓe ndaari tawi ganndal heɓotaako ɗo. Ndaari hakkunde Palestine hannde e Madina. Hay ka calendrier, ka carte ndaarɗa, a tawa hino woɗɗi. Kono ko honno neene maɓɓe waɗi? Ɓe ƴettu Imam Shafa'i, ɓe inni ganndal heɓotaako ka saare ɗo. Ɓe ƴetti ɓiɗɗo maɓɓe on, ɓe iwi Palestine, ɓe ari Madina. Ɓay ɓe ari Madina, ɓe ƴetti haa ɓe yiidi e lanɗo on, ɓe inni, "Yarne mi torike ma fii Allah, wallan karmokojo no ka saare ɗo maaketeeɗo Imam Malik, o jannana lan ɓiɗɗo an on." Kono nde Imam Malik ndaarunoo ko paykun kun ronndii kon, ɓe inni, "Baaba, wata bonnir ɗum bakkatu. An no mi yiiru maa ni ko a wonoyoowo ganndo." Imam Ahmad, yumma makko findinayno mo, si tawi no ɓuuɓi wulnana mo ndiyan ɗo paykun kun finude. Findina paykun kun yo kun salligo, kun salligo. Ɓe ara haa ka dambugal juulirde, ɓe acca kun naatiri ɗa, ɓe naatira ɗa. No salminira ɓe habbo kun ko tawata worɓe rewata. Paykun kun yalta, ɓe ƴetta paykun kun ɓe hootira ka suudu. Ɓe wondi ɗon haa paykun kun heɓi duuɓi 13, woɓɓe inni 15. Tawi kun huññinoke Alqur'aana, kun waɗi defte buy, ɓe maaki immo yalta ɗaɓɓa hadis Nelaaɗo. Est-ce que enen henne hannde ko gootum? Ko innugol wondema hiɗon ƴetta ɗum ɗin mbuuɗi mara. Hi? Ndaare gore maɓɓe ɓen ko woni wattaade. Onon kadi soodanee mo conci luxe. Yahon ƴetton ɗo paɗal ngal 150 euros. Pantalon mo 100 euros, 250 euros. Est-ce que si ko Afrique a ukkayno ɗin fof ɓe conci? En waɗataa. Wata leggal wontataa noora fii ngal neeɓi ka nder ndiyan. Ko ɗum mawɓe men ɓen ɓe maaki. Ko ɗum mawɓe men ɓen ɓe maaki, leggal ko ngal neeɓi e nder ndiyan, ngal wontataa noora. Sonnaajo go'o feƴƴini ka saare Madina. Mi darnira yewtere an nden e nden ɗon. Ɓay o feƴƴini, ɓe ari ɓe haalani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama. Ɓe inni wo o sonnaajo ɗo ko immotonooɗo jemma juula, tinniiɗo ka diina. Kono problème on ko huunde wootere mo lorrunoo kawtal makko. On fof o annditi hadis on ka. Kono Nelaaɗo maaki, mo ka yiite. Ko hombo ɓuri moodi ma kawtal? Si tawi a lorri kawtal maaɗa, on ɗon innaama mo ka nder yiite, fii mo lorri kawtal makko, mo wonduɗaa on ka nder suudu. O ndaari rewɓe ɗuuɗude muɗum, o inni ko an mi suɓii. O addu ma ka nder suudu. O yaha, o golloya golle doole, moins 8 degré, mi yalti ɗum golle. Ɓe ƴetta men adda ka nder suudu, ma gorko on adda ka nder suudu, tawa ko hoyre e hoyneede woni ɓaawo muɗum. Est-ce que ɗum ɗon ko woni kawtal moƴƴal? Wonaali kawtal moƴƴal. Imam ɓe meɗen ɗiɗo, oya no inne Imamu Shaabi, oya on hino imme Shurayhul Qaadi. Hiɓe yewta fii sonnaaɓe moƴƴuɓe. Ima Shurayhul Qaadi inni wondema, mi wondi e ɓeyngu an duuɓi 40. Hay nde wootere min e makko yeddotiral araali hakkunde amen. Si wonaa ko nde wootere pet mi feli mo, tawi nden ñande kadi le ko min tooñi mo. Duuɓi 40. Min wondi. Ishtu ma'a 40 sana ma atabtuha illa marra wa kuntu biha zalim. Tawi ko min tooñi debbo on nden ñande kadi. Debbo on ɓay o naati ka moodi makko, ko honɗum o inni? Ala rislika ya Aba Abdillah. O inni wone ka wonɗon, la mari ko mi hollita on. O inni, Allah muuyi yo mi wonu sonnaajo mooɗon. Hiɗon waawno ƴettugol ka siɓɓe mooɗon ɓen. Min kadi Allah no waawno waɗde ka siɓɓe an ɓen mi ƴetta. Kono ko Allah muuyi kon ko ɗum ɗon watta. Allah hawrindini en enen ɗo ɗiɗo. Hollan ko welata ma mi waɗa. Hollan ko mettata ma mi acca. Min kadi mi holla ma ko mettata mi acca. Mi holla ma ko welata mi waɗa. Est-ce que problème waɗay ɗo? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله. فضيلة الشيخ. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. Haray, banndiraaɓe e kotiraaɓe, min kay alaa ko mi ɓeyda ɗo e yewtere nden, parce que ko en ɗum waɗi yewtere ustaasi ɓen ɗo, haa nde mi yewtata ɗo ɗen haa yejjintina e yewtere nden. Haray ko honɗum min mi yamirta en? Ko sam'an wa ta'atan, nanugol jaɓa, waajitora, hara wi'a wonde mana, hara waɗaali ko ɓe goo wi'no kon ko sami'na wa asayna. Men nani kono non naatirii ɗo, yaltirii ɗo. Ko piiji ɗiɗi pet min mi mari gaɗen ko mi miijitoto ñande fow ñande, ko mi yi'i ka meɗen. Ko ɗum ɗon tun mi anndintinta gooto kala e enen onon sonnaaɓe ɓen ɗo, kalkila hoore muɗum e neele Allah no waawuno waɗde ooti e on pilaasi ɗon, kono Allah waɗaali e ooti place. Wano menen kadi min miijito Allah ko o waawuɗo waɗude men e on place ɗon, kono Allah itti men e on place ɗon. Ɗin ɗon tun ɗiɗi ko mi yi'i ka meɗen. Ko mi yahi 2015, mi yahi mi tawi woɓɓe goo hino asude carte kaareeji fii waɗugol étage maɓɓe. Tawi ɓen ɗon hiɓe woni Suisse ɗo. Ɓe ƴetti golle ɗen, ɓe wi'i ɓay min miɗo iwi gaa ɗen jooni, ɓe hoolike lan, ɓe jonni lan, mi yo mi contrôlan ɓe golle ɗen. Parce que hiɓe anndi si mi ɓay mi iwi gaa, mi hatojinta e teɓugol e mbuuɗi maɓɓe ɗin seeɗa mi ñaama, parce que miɗo jogii ko mi ñaama. On gelike, goɗɗo goo ari ɗon o wi'i, ɓeyngu an hino jibini boobo, haray mi alaa ko mi fembira. Wallee lan mi heɓa ko mi asira oo ɗoo carte kaareeji ɗoo, mi heɓa ko mi fembira. Mi ƴetti mi jonni mo, o asi gayɗe tati. O innimmi, o inni ko honɗum o faalaa yandi yo mi wallu mo. O nangana ɓeyngu makko gayɗe ɗiɗi, kaareeji ɗiɗi asetiiɗi. Ɓeyngu makko no yahi asi kaareeji nokku goo, ɓen ɗon ɓe ñaami mbuuɗi ɗin, ɓe jonnaali ɓeyngu makko mbuuɗi ɗin. Debbo on alaa ko o sooda, alaa hay huunde ko o ñaama. Kanko kadi gorko on ko carte kaareeji o woni asude. Wallahi billahi, ko carte kaareeji o woni asude. O wi'i ko mi jonnu mo ɗon gayɗe ɗiɗi fii ɓeyngu makko, mi wi'i musiɗɗo mi waawataa. Wonkii an kin waawataa mi yi'a sonnaajo no ara, no ƴawra e biiren e marto e nder ngayka, tawa ko si o asii ɗum non o waawa ñaamude. Mi wi'i si an a waaway gollude gollu, kono sonnaajo mi waawataa jonnude mo. Wallahi ɗon ɗon, o asi ɗon, mbuuɗi goo ko o ƴettu mbuuɗi e juuɗe an, o yahi o ɗumanni fii ko o waɗi haaju on, debbo on araali. Mi immi yahugol soodanoya mo chargement koccu, ko mélanger béton on. Nanooɓe Soso ɓen fow annday ngol ɗoo konngol. Mi yahi ka tappooɓe koccu ɓen, mi termidi e goɗɗo goo haa o innimmi, o inni fii Alla ara. Mi wi'i, "Aa, tigi tigi on, no gasa mi annditataa nokkuure nden. Kono si mi ari mi lan," o wi'i, "Ko mi faalaa fii Alla. Si nde a arde, a lanndoto innde an." Mi wi'i, "Mi anndaa innde maa." O wi'i, "A innay Teena Wantañi." Teena Wantañi. Ko non ɓe jammi mo. Allahu Akbar. On faami? Mi immi, mi yahi, mi wowlani ɓeyngu an, mi yahi ka soodooɓe, ka yeeyooɓe koccu ɓen, mo mi tawi on ton, o wi'i Teena Wantañi. O wi'i, "Wallaahi, on ɗon ko ka yeeso place an o yeeyata." O wi'i ko min o halfinta, si o yeeyi ɗon haa likkoy, so o ari, o hoccitike piihoy haa ko ka takko place an ɗon o yahata, o halfina lan koy ɗon, si o yaha o ɗaɓɓa ko ɓikkoy makko e ñaama. Walla o fusoya kaaƴe. Musiɓɓe, enen ɗoo ɗen en sikku Alla waawaa e waɗde sifa ɗum. Wala no waawi. Alla waawaa e waɗde sifa ɗum. Teena Wantañi. Yiite ngen no ka nder pantalon. Ko ɗum woni ɗum. Yiite ngen no ka nder pantalon. Parce que o waawataa wonde. Yiite ngen no ka nder reedu. O no mari ko fagga mo? O alaa. Ko ɗum ɗon tun mi mari ko hikkitii kon, ko musiɓɓe meɗen gooto, ɓe sifanii men, ɓe wi'i, ñande goo sonnaajo, o woniino ka moodi makko, tawi moodi makko alaa ko waɗana mo hay e fus. Debbo on ko kanko yahata, ɗaɓɓoya ko ñaametee kon, adda fagga gorko on. O inni ɓay tun kun gorun, si Alla jaɓii, kun nafataa hay hoore mun, kun anndaa ko kun faalaa. Mi defay, mi okkora kun wata kun maayu, fii si mi maayii, wata julɓe ɓen ronkan juulude. Fii si mi maayii, wata julɓe ɓen ronkan juulude. Kono ɓay kun gorun kun nafataa, mi okkoray kun kun ñaama, kono kun maayataa ko wuurataa ɗon. O defa ñiiri ndin haa moƴƴa, o henndoo, o defa maafe kon haa moƴƴa. O suuta, o waɗa maafe ko alaa lanɗan kon, o waɗa e paani hun ɗaa, o ƴetta, o jonna gorko on, o waɗa lanɗan, kanko e ɓiɓɓe makko ɓen ɓe ñaama. Ko hen ɗun o waɗi, ɓiɓɓe ɓe o heɓi ɓen, arano on, on ɗon tigi tigi on woni fuyante, gaynataa hay fus. Ɓe tawata ɓen heɓa, no o woni heɓirde non ɓiɓɓe ɓen, ɓiɓɓe ɓen ɓe fop maɓɓe heɓaaku woo ko pahuɗu kun, kun nanata. Heɓaaku woo ku, hikoy labaa haa, ay no labaa, kono wallaahi nanata. Nanata, parce que moodi makko ɗawaama ko weli kon. Awa nanugol nowru malaandu ko e hoore malaande wonata. Neɗɗo si a ɗawii moodi maa ko weli, hay si tawi Alla ɗawaali ma ko weli kon, Alla ɗaway ɓiɓɓe maaɗa ɓen ko weli kon. Si ɓiɓɓe maaɗa ɓen non heɓaali ko weli kon, ɓe addantaa ma ko weli. Si tawi hara an a wonii ka suudu, a lorrii gorko maaɗa on, yaa anndu tun ko ko Oustaz en ɗoo maaki kon, ko tôt ou tard, an kadi, ko si Alla junnii duuɓi maa, a yi'ay ɓiɓɓe maaɗa ɓen no sa'oo ɓuri ko sa'uɗaa on ɗon kon. Si tawi hara wonii a maayii a accii ɓe le, ñande woo ñande haray ɓe wulli, hiɓe wullir ma. Yo Alla dandu en, en wonde wa ko Alla subhanahu wa ta'ala kon, "Wa yawma yu'addu zalimu ala yadayhi." Ñande neɗɗo tooñoowo ƴakki guƴe kolli muuɗum. Yo Alla dandu en ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi Tami añan on nun ɗon. Wa barakatuh. E hakke ko etiɗaa o, ko etiɗaa sa tooñii goɗɗo, reeno tun. Sa wattanaali hiila, e bonirte ko a miija. Miɗen wondunoo e soosoojo, o jombi lewoneejo. Debbo mo o jombi on, Alla okkori ɓe jiidi. Debbo on ko Faatu o innetee, Faatu Silla. Debbo on jamma Faatu Komra, ko non tun Faatu ɓeyɗo. Parce que fayda, no kunɗa no waawa yawde, debbo on woni sowiɗo kadi. Nde kunɗa no waawa yawde, debbo on woni sowiɗo. Gorko on ko honɗum miijinoo? Ko kala ko debbo on jiidi, o nattude ka maɓɓe, ka Forécariah. Debbo on anndaa ka gorko on yi'i, ko Sarlon ɓe fotti ɓe jombindiri. Ko o miiji si oya gayni jiidude, jiidagol haa honki, o accita oya ƴetta ɓiɓɓe makko ɓen o yaha. Alla liɓi nawnaare e makko, tawi o paralysé. Hankadi ko debbo mo o miijinoo o feroray ni on, tawi ko debbo on Alla firti arsike muuɗum, tawi ko on debbo woni mo faggude, fagga ɓiɓɓe ɓen. Donc janfa, ta eto de haa wona janfotooɗo. Si nayna ɗum tun a naɓata talla lakke mun. Salamu aleykum. Haray, wa aleykum salam rahmatullahi. Haray tigi tigi on yewtere nden haray nde juuti seeɗa. Haray kono nanike buy. Men waajitike, onon kadi on waajitike. Yo Allah waɗu en nani jaɓi. Jooni haray inchallah ɓe wontirɓe ka ñaamo an ɗo. Haray No gasa lanɗo 90% e moɗon ina anndi ɓe, ko Diallo Mouctar, haray ko oɗo woni, ɓe ɗo woni président ASBL on, président juulirde nden ɗo. Haray so yii hannde hiɗen moɓondira ɗo yewta fii diina, haray ko ɓe ɗo woni ko Allah wanno sabu. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.